PUMA, maire de la commune de Walaldé. Je suis avant le deuxième mandat de Ngonmi. Je suis en double sapo. Je suis en confiance de Totimi, je suis en maire de Ourogo. Min kawridu hande ko koy fannuji didi en gedal min boyi dum halde walalde ko wuro boygo wuro lamorgo boygo gilay jamonuji boydi gilay lampure du Ghana lampure du Malien gede de pop ko dillano walalde dillano ne jogi un rôle farba walalde walla mi yani ren farbaya la farbaya gonno do ko hunde mawnde e der fouta dum wana gede podde wopede benna sabu dum ne wadi golwole modje badanode gilande de ganda warma hande hay suka be ne poti aussi andu dum winde fewnite min jaada e jamanu imbe be ganda ko wono do ko mbaseji dangu men sa jeewi hande senegal na wada réécrire histoire senegal mais somin badani komin poti wadde ko dum do majjat ko minen non walal naabe mbaawi wadde dum mbaawi darna dum min booyi miijaa dum gili histoire senegal ni wiyani windite ça fait plus de 10 ans gila commune wada min badi créer une commission du patrimoine historique de walalde min kalfin dum goro e mawbe wondube amen be liggeyaji di non ne leeli wonno ma ndewa do kadi hunder nde ene yaaji ko hande min baddum lancer den golle so badama timmi min dañi minen ko min mbaawi beydude e der ko senegal winde ko min tottudum en mais minen koy amen jeyabe do be wonno koy amen kadi min bindanta ko ha bibbe amen a yaltobe walade do e dubbe kiraale ko ganna dum c'est très important weli metti walalde koy tariq senegal jeya wala ni koy tariq afrique sabu dum senegal ne walalde dillar ne senegal o wadan de walalde wadi gede de e der do e diwan afrique o senegal wala mauritanie o wadan so tawi ne winde non ena anda ne wadi quelque chose gondume archivage ji ifan et cetera minenne ina yodi kam ande laamu ngu wonko wadi sabudum ko wiyete democratie ko da kala mbi la revolution torodo de terno suleiman bal ko 1776 ne ko wonno do e walata ko hetti 1776 fouf nde farba walalde e woddu non ben jano no reade terno suleiman bal to e bode oma hala na be bure e gede podde wadde de nde hawre farbal kala ko haali we minen kay dum min benni dum ko boy ko haali fo we min benni dum ko boy o wi wadde ko madan mi ko made nawraani on kay on jettinoma don dango gila hande dum arani donc muudo hormo do heli dum do e democracy mo addi do en e der fura o o tay ko dum don en woni do e halal farbal appliquer dum dubbe kidal donc hunde ne ganda ma c'est important de le visiter ça. Deuxième aspect rencontre, le maire Doubi Sapo, il a présenté un bilan. Il a dit qu'il y a un changement, surtout dans l'île Morville, il y a des désenclavements. Il a dit qu'il y a un programme de développement, il y a un peu de PUMA, il y a un peu de grâce à Dieu, grâce au président Macky Sall. Il y a un peu de développement en tant que commune frontalière. Il y a un peu de développement. Mais allez sago walal na be gandadu intégrer dum e der programme mumen communal kany men ne mbawa yadude jaman e der hen non sa jeewi situation de référence gonno do de wuro ngo wada ko commune de dubi sappo gaddo hande tabarakal wana yettude horum wala wiide ne won horum gawlo horum ko no be andi wonko won bilan mo min jogi neddo susara uccide population de hala programme wada bilan taw ala ko wadi dan laabi on nani ko wada do ko on kebi kayitaaji di on ji ko winda hen ko on ji ko wada hen ko dum gam alhamdulillah rabbil alamin on pawen gire modon kono dum fo e wande so tawi a presenti dum yimbe kadi ko wuro lamorgo boygo ko wuro gandaaro ma traditionnel be paama non hangadi ko jogori arde ko kadi il faut que population wada approprier golle de kambe koy mabbe mbawa darade mbere programme à court wala moyen long terme poddi arde di taw hangadi ko walal naabe koy men beydoro natu der hen wana sabu biddo balal naaji banno Moussa Sow maaro wonko wayi walla na jogi relation ina naata na yaltan adda kono yimbe be koy men hangal il faut goro fo jeye hen dum ne wawa wallude kadi jango jam so won lumtibe walla won abibe min tawa hangal wok transport do wade do wadam e kadi non mandaji di ko gasi hangal mandaji goddi na ngara e min jidi hollude min en koy amen aussi mit bilamo min badi Allah na wayi de mbiye min Moussa ligima kontin gol
bida hol ko wifi de rankam ko ganada horema min kala domaine d'activité gondodo min badi ko wada min kali aussi ko min dañani wad bokki jon par exemple yeru to bangal sport min biyano ko min il faut min bado stade de football do stade de football so mi yama yow wadum min bere softal no sabdum jamanu amen minen ko heedum min kawri de pele yere pele nangabe nangam minen ko de min peej min cikanoga min nyamara min jarra ko balta min topirno sa fijiri hunde non ha hebi won dok ko continue toujours wallude sugabe so de equipement sportif etc de wi ayo wad terrain sport dum wadi mbade softal no dum min badi en négocier PNDL wi ma finance ni wadande min mur e grillage mbata min bawa danje après tribune dum fo mi négocier kono non ha joni dum yahani PNDL porno do wadde muro dañani jokkidi dum ne yidir noni sabu dum maro quelque part en tout cas apport personnel mbada no min badi kono PNDL jinon finance mi wadani dum wadi hande o haydara fuddaki malgré que terrain wadama hay pose première pierre wadano mo gollaki dum non ne jeyay golle di gandarma il fo min porse so wana PNDL wono goddo min ƴewa holno min badi régler o do problème so wana ran weltare e hollude kadi weltare hakkuna me banda men ko dañi do ko webani on nani ko be kali sa nani ko banden kali tan sa renaki so wongo hay so tay ko cham jettada ma wad fere mbada ko buri ko bonnoda dum ko dum non basse gol tan ko hande mbere jogi tamperam kadi hande buri hewde yidde wadde ko buri ko wadano ko mbela walalnabe kadi ne daña ko kanyum ne ko buri e mumen satisfaction ko confiance mo kore jam kollimi satisfaction mo kore jam bi e der ko liggado ko satisfaction aussi e lis gede de gandanda horoma del dido dubi sap min liggimo dum te wona gede pamdude wopani haydar wona jeunesse wona rewbe wona to dema partout gede en fo wodi ko min memi wona education gede de pop wonko daña école maternelle minen gaddi dum do sa yewi école 2 minen be dum lycée wonko min badi hen etc hay formation ngaji hande sugabe hewbe dañi diplôme du fo kadi ko man e dille e min badanno ha wonen dañi diplôme hande nana baawa liggaade taw jangdi men wondo hanno mais mbada dans le métier du bâtiment carrelage e ko nandi hen hande on nana jogi dum do dum non o ko satisfaction ko banda men so beltima tan mi beltim voilà pej serindade pedde lelnade de lelnete ko a l'issue des travaux do e balde didi parce que fere mala ko fere yimbe be ko jidi ko min jogi non min gandi ko woni do ko yahara min gandi ko min pami gede peut-être de min bayu action pour mojjude ko non ko kambe kolliti min yidde mabbe de ko dum tan woni fere de min gabbal goddum ala kono do kam pama kam sur le plan infrastructure machallah so wala me wiya golle de ko gasdi so mi wiyama kadi heddi tangade ko to banggal développement surtout activité agricole ko ɗo ɗo min jiɗi noon wadde feere mbeɗa aménagement ji ne ɓeydo e nokku o mbeɗa yimɓeɓe kadi darto darde hesere ndema ka watta ñamminde ɓe yarna ɗumen watta jogade ɗumen ɗum noon ko ɗum kadi woni la principale activité ɗo hen voilà donc min nani e nder discoursement français groupe whatsapp o ko tagi mbaɗɗa ɗum créé est ce que ko hunde sirmen holɗumen groupe whatsapp o a ko hunde nde ganduɗa ɗoma nde min paye o ɗo rencontre emin jogi yimɓe hewɓe gondi ko caggal leydi min mbiyo min mbaɗ groupe soso min keɗoɓe saabu ɗum kamɓe hewɓe mabɓe gandi ɗum noon woni o waɗa haade wonde 24 heures temed ɗiɗi 256 personnes taw mbindi min muloki min molokani mais ko ɗon limite whatsapp o wawi haade hande o won hewɓe nana nduga par ce que on aurait pu aade ha 500 walla ha 600 personnes kono e nder hen kamɓene kala koɓe mbawno haalde min keɗimamaɓe ɓe dokki des suggestion e yimɓe wonɓe comité scientique mi ƴetti des note kono koɓe kalde o ko ko ɗum tan woni ko haalete ɗo ko e kono ko renduɓe noon ma alay sago kalde so gasi noon min mbiya ha ko onon kalno onon mbinoon minenne min mbaɗiri ni min jiiɗi mbaɗiren noon janggo jaam wasa wadde ko caɗele ɗum woni sababu o merci micro